Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccide mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide mon oɗo subaka alhamisa hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettode serenɓe men jejjitake e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗon boto saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde abanum gorko Moussa Niang Baba Moussa no subaka waɗi alhamdulillah rabbil alamin ala no wino hiccenki dabbu non koye nada jaɓani kono a jabtora Aissata Ndiaye natti wiide ganduɗa ko ndiyam jipporoɗan noon wan ndungu silti ndungu silti Moussa Niang ko ɗum cikkumi Dakar kam minen kam ndungu amen silti e Dakar fof ndungu silti wadde en heddora ganduɗa ko goɗon ndungu banggue ganduɗa ko firnangue walla mbiyanna firnangue leydi de voilà le sud du pays kamɓe tigi keddora e ndiyam woni Kédougou en Kolda en Ziguinchor en Aissata Ndiaye calmini yeeɓi en koɓe Pindi TV to nangue gue wawi fuddeɓe kala en calmini men ñaagui mabɓe duwaw aadi bil aade salade aade ɓuuri firtude ko oɗon aadi mo ganduɗa kadi en gaddude e mabɓe altina haalduma ko on kadi huftodinde toɓe mbawi wonde ɗo mbawi wondude ɓe calminama juurama noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui jeyde leydi Sénégal ene wayno e yoga e majji gati koye alhaalisumgoji nokkuji sa daari tan cikkata ganduɗa ko ɓawa janggo woni worɗe ene wayno kamɓe kala ɓene keɓno ɗiɗon sumgoji ko amma ɗum koko yeeha en jillu hoore leydi to Dubaï ɗum ne tawi nder jeyde ji oɗo subaka noon tigui école aji leyɓu hande udditide kono noon tigui udditi no hannirta ni ɓe mbi ko rentrée de classe kono Aissata Ndiaye sagge e wiide jeynakoɓe le quotidien ene wayno noon e école aji leydi Sénégal ene tawe hen ganduɗa tigui e ganduɗa ko caɗele e wiide noon ɓeɗon jeynakoɓe Madiambal Diagne on intendant lycée marchand mo Rufisque ene wayno ko kañum waɗi détourné kina tolno e sappo e jeetati million copré CFA ko kanko de on gorko yaadi hen caggal kane e wiide jeynakoɓe le quotidien oɗo subaka ene wayno noon on rentré école ganduɗa ko sukaɓe hewɓe ma mbasa tawtoredemo to weeli gara hol sababu o uddinde ɗo jeyde helle mabɓe ɗiɗemo tatabo ha nayo ma taw hen kadi noon haala caggal kan noon ɓe gatti e natalla ganduɗa kay ko hooreji leydi to tawte to Dubaï ko yiɗi suuti fade ɓeɗo investir en tawi nder hellode ebo nden jeyde las ko wi las wi ko rentrée scolaire et crise d'asthme ene wayno sukaɓe hewɓe ganduɗa tigui so garti e nder ndeɗo hitande walla mbiyen garti janggude e nder ndeɗo hitande ene wayno ma tawi ganduɗa tigui wondude ɗumen e crise d'asthme wondude mumen e asthme probléme fofango e ɗum noon gueɗe mbaɗ noon tentini ɗino kongi ko professeur Idrissa Ba ene wayno noon ko prédiction ɓe ko sombre il faut s'attendre à beaucoup plus de cas de crise d'asthme à la rentrée des classes Aissata Ndiaye ko kongi makko kanko ɗon docteur kanko ɗon professeur ene wayno sukaɓe hewɓe ma ganduɗa ko gudditta ɗiɗo école aji taw kay ene garde probléme caɗele fofango caggal kane recrudescence des cas de décès de nouveau-né ene wayno noon wasgol pittade ganduɗa kay ɓe sukaɓe jibinteɓe tan nanduto e jomumen ɓe mbi ko classe sénégalaise des véritables miroirs kamɓe tigui ganduɗa ko tambiɗe ɗon gueɗe kane tawi nder hello tatabo nen jeyde las jeyde le soleil ko wi le soleil ndendirne natal makko kanko lamtoro Bourguédé Macky Sall to tawate to Dubaï ene wayno noon ɓuuri artude koye toɓɓe tati ɗe ganduɗa tigui leydi men Sénégal en ɗamni hen en jorto kono kay ɗamni hen ɓamtare e wiide makko ko oɗon terre express e wiide makko ko smart Sénégal kono kay e wiide makko on futur port mo Ndayane ene wayno woni 3 infrastructure majeure ɗi ganduɗa tigui omo yowiti e mumen gam kay ɓamtude Sénégal no hannirta ni exposition universelle to Dubaï 2020 ko toon tigui hoore leydi suuti ɗiɗon ko wi caggal kan ɓe garti e filière horticole grand défi de stockage ene wayno noon wongol walla min dañgol sakuji yoga e ganduɗa ko cultivateur remoɓe pomme remoɓe ganduɗa ko pomme de terre remoɓe ganduɗa ko basalle Aissata Ndiaye ene wayno ɗum noon ko caɗele kono kay jeynakoɓe le soleil lorsqu'en jani koye oɗo suba jeyde futur média l'observateur futur média l'observateur wi ko guindirde wonati kañum tan a yeehi Dubaï oɗon exposition e ɓe mbi ko Dubaï encombrement saleté déversement des eaux usées ene wayno ɓen rewɓe ganduɗa ko yuppoɓe diƴƴe ganduɗa ko ndefa ha para walla mbiyen guppa ha para luppe e bedda ene wayno hoore lendi wigi ko kan gasi o wi ganduɗa ko ɗum no yo dokko Macky Sall décrète la fin de la pagaille e wiide makko kanko hoore lendi ɗum noon gasi e nder leydi Sénégal ko hunde ganduɗa ɓe gonta tigui ya yamirde walla mbiyen ɓe gonta tigui oppude ɓenna kaɗen tawi nder hello naybo jooɓo jeegomo nden jeyde Youssoumaji ken dura caggal kanna Aissata Ndiaye ɓe gatti ganduɗa tigui haali koppareje ganduɗa ko caisse de dépôt et consignation wonde ganduɗa ko keɓgol ɗiɗon sumgol local e oɗon pension mo 120 millions ɓe mbi ko hol fuɗɗi ɓe ganduɗa tigui yuppude ɗen koppareje ko wayno yeewi askane
hitani ni ko wayno wallu Sénégal ko wayno ganda ko Benno Bokk Yaakaar ko men kala puɗɗima ganda ko waɗi déversé walla mbiyen juppude koppareji mumen toto caisse de dépôt et consignation non tigi Moussa Niang jayde enquête kolos enquête arti koye mayde gel ɗon tuulel toto clinique de Madeleine ɓe mbi ko ɓeɗon ɓe ganda ko fawnoɓe jungo oɗon haala koɓe nayo tigi ɓe gonno kono oɗon nurse wondude tigi ganda ko oɗon directeur en wayno kañum nde Aïssata Ndiaye kiiɓi tigi suude kongue yesso oɗon juge d' instruction e wiide mabɓe ganda ko welsindare mabɓe ɓe kolliti ha ganda tigi toro fof woni koye mabɓe e wiide mabɓe ko kamɓe belsini ha guel ɗo tuulel wasi fitani mum saabu e wiide oɗon nurse mo ganda tigi ko konoɗo fattange yoren oɗon bébé woni joguiɗon surveillance makko e wiide makko ganda o yejjitino ganda ko oɗon ganda ko oɗon machine Aïssata Ndiaye huɓɓano walla mbiɗen jogui probléme ene wawi yaade ha ɓoya kuppa woni sababu ganda ko o yurnita e oɗon bébé ko 6 heures du matin o arti to oɗon bébé ɓawli kurum wadde mbiyen hooñi ko nden tigui ganda ko arti kono kay hay appareil mo ganda tigui omo waɗi testé wonde bébé no wuuro dañani kanko ko kogi makko yesso oɗon juge wadde mbiyen o numɗi haalde ganda ko caɗele ɗe fof koye mabɓe caggal kanna ene wayno doyne ganda kay ko landa tawete ɗo walla mbiyanna ko gomo tawete ɗo kamɓe mbi ko yo oɗon gorko biteɗo Guy Marius Sagna yo woppiti caggal kane Aïssata Ndiaye Bamba Kassé wondude tigui gomum Selpix ene wayno syndicat des informations ɓe garti no haali ni Aïssata Ndiaye ɓe jooɗima jonde hanki e sudde kongi gonka jaynankoɓe e wiide jaynankoɓe leydi Sénégal ene guuri mette kono kay ene guuri caɗele tigui rigui kanen tawi nder helloneɓo nden jaynanke jeyde Vox Populi rewi hen Vox Populi ɓe mbi ko Macky wondiɓe mum apporte leur soutien à Doudou Ka ene wayno caggal ɗiɗon gari min garani nden ɗon haare to to jiguen sorto Boucotte ene wayno noon hoore le ndiya ganduɗa ko jinguini Doudou Ka ene wayno caggal ganduɗa kay wondemo apériste e tigui wonde apériste ene wayno noon beele ko toon tigui hoore lendi ñawiri walla o ñawiri ko ganduɗa ko Doudou Ka ko toñaɗo alors ko alamu kanen tawi nder leɗɗiɗemo nden jeyde e Vox Pop caggal kana ɓe gatti e les enjeux ganduɗa kay ko ala haali législative 2017 holno wawno kono kay jonde ɓe joddi e oɗon Abdourahmane Somo Kos kamɓe M23 mo ganduɗa situation politique à la veille des élections so tawi sungoji panimi ɗo e nder leydi Sénégal holno wayata ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde Vox Pop neɗɗo jinganta ko bandum jayde les échos da hoore leydi jingen Doudou Ka walla wiyanam en tout cas neɗɗo jinganta ko bandum Moussa Niang neɗɗo jinganta ko bandum kono Doudou Adama Faye kañum jinganani banduma Aïssata Ndiaye kanko ko kinum hoore leydi kono o laataki Mansour Faye Adama Faye caggal nde hoore leydi wi ganduɗa tigui ko liste aji ganduɗa ko jarno ɗi ko ɗin liste aji tan duttitte ene wayno Adama Faye ɗum henanaki ɗum woni sababu darnude o coalition makko wiide o defarsa goho o yadde natalla puccu kono nguɗo ndima o nandani e marron beige mo Benno Bokk Yaakaar marron beige mo APR ko puccu makko wongo addi kanko tigui Adama Faye nguɗo ɗo waɗi bibje ene wayno wayi kono mbura woni aɗa mbura ala mbura woni puccu wongo bibje taw ganduɗa ko jolar hen ko ala ko l'essence et tout a meeɗi yiide ɗuman non mi nani eyyi no moƴƴi tawɗa nan tan Adama Faye kañum darni coalition mo Aïssata Ndiaye o wi ko muddirani damal ɓeɗon kala jiɗɗo arde kala jiɗɗo jeeyede hen o muddirani ɗum damal caggal kan jeynen ko les échos gati koye oɗon rapport Oxfam France ɓe mbaɗi koye révélation e ɗiɗon banqueji française tawteɓe ɗo nder leydi Sénégal so nani ƴetta kalisaji koppareji ene ñaama taw ko liggoto hone famɗi taw ko preñi miskine jeyde libération no ngomi wiide ɗiggra yuppire alhaali sikap ñande kala ɓe dawi walla mbiyande kala yontere eɓe dawi ganduɗa tigui oɗon alhaali kono kay ha joni rokkama yo laapa alhaali ɗin 4,2 milliards kono kay ɗiɗon hectare uji walla mbiyana ɗiɗon métre carré kinen tourno 31,320 métre carré woni ko ganduɗa ɓe kokki ɗum taw kay ɓe parani oɗon signature acte de vente ene wayno ko caɗele tigui tawete hen taw ɓe jeeyi ɗum ko oɗon Mina Hôtel ene wayno kañumen tigui Mina hôtel kañumen mbaɗi oɗon créance 1,5 milliard coppere CFA kono kay ganduɗa jagui ɗum ko laamu leydi Sénégal Aïssata Ndiaye alhaali oɗon sikkaɓe saaha ha joni e alhaali Mina Hôtel e ɗiɗon terrain goni ɗon soit taw gasde de e wiide ɓeɗon jayne koɓe libération caggal kan ɓe gatti koye Mamadou Pouye Bibo e Khalil Bourgi kañumen kala ene cuuta walla mbiyen ene joofa alhaali Pandora Papers wondude on Abdou Karim Wade mo wona tigui en tawi to dowa leydi kan jeyde stade coftal ɓalli uddidamal noon tigui Aïssata Ndiaye stade natal Sadio Mané ɓe mbi ko Sadio Mané une machine à caviar o waɗi ganduɗa ko 21 passes décisif en équipe nationale du Sénégal taw ko 17 passes décisif ɗum koye Regne Aliou Cissé walla men gardugol Aliou Cissé kañumen kala ganduɗa kay o waɗi hen ko 17 passes keddi ɗi page uji walla mbiyen page uji nayyi keddi ɗi ɗum wonno ɗum koye keblungal oɗon wiyeteɗo Alain Giresse caggal kanne ɓe kollitiya wonde de holɓe ganduɗa tigui barolle ɗumen Sénégal poɗɓe wadde profito ha tigui daña parafisuji walla mbiyen ha mbaɗa marqué des points nder équipe nationale ɓe
mbi ene jaa hen Keita Baldé en jaa hen Nampalys Mendy kono kayya ɓeɗon kala poti ganduɗa tigui dara darde semmuni beele deni kepta palsuji mumen oɗon équipe nationale mo leydi Sénégal caggal kanne ɓe garti potidal Uruguay Brésil jogor wonde ko hande kikiɗe ɓe mbi ko le Brésil en route vers le mondial 2022 ene wayno Neymar wondi mumma ma jogoro wadde qualifié ngel ɗon kawgel kono e wiide Neymar Junior oɗo jogoro wonde coupe du monde makko wattano sabu joni âge makko natti hokkudema noon tigi kamɓe aɓe jawa mawnude te ɓe jawa foftade kadi kamɓe football kam koye ne waɗi koye âge dal effectivement so yettima ɗon tan hankkadi gasi pourquoi pas ganduɗa ɓe mbayani comme no Ryan Giggs en ni ɓe mbayani comme no Zinedine Zidane ni kañum en petti duuɓi ɗum noon Toni Kroos en e woɗɓe Aïssata Ndiaye Cristiano Ronaldo en nene jaara hande 37 ans walla 38 ans mais ganduɗa ko ha joni ko fawi tan ganduɗa koye wasa wonde bad boy dal joueur wona gueɗe ɗe ganduɗa jiganima dal saɗa waɗi maintenir entraînement comme no Cristiano Ronaldo ni voilà noon tigi Moussa gartede galɗo banggal ngal galɗa hande aɗen jewta hen e banggal hande no wiyete kadi fait divers meɗen hande fait divers meɗen e Moussa en kalate ko gardiɗo leydi o haali ko toto Dubai Moussa saabu wiide yete yo leydi ndi laɓɓine ɗum ɗon koko ganduɗa ina moƴƴi no fewi kono leydi ndi sene laɓɓine wonko namde sabu so wiyama hoto ndiyam ruufe beddaji ma en gartu hen wiyama hoto yimɓeɓe liggo e taliji ɗum ɗon yimɓe fo jaaɓi ɗum sabu Moussa koko waɗi ko ganduɗa ko ɗo yimɓe poti fawde koyɗe mumen ina jaɓɓa hen ne jaaha hajuji mumen eɗo otoji poti rewde ne jaɓɓa hen ne jaaha hajuji mumen Moussa so tawi yimɓeɓe ɗo poti rewde ɗo hande foof koko fawa jeyguli wawata wonde kono banggal gongal ngal woni Moussa ɗo ɓureten darade ɗo woni wiyede hoto ndiyam ruufe e bedda so wiyama hoto ndiyam ruufe e bedda Moussa te rigolaji ala yimɓeɓe mbaɗaka branché rigolaji holɗo ɗum fawa e kadi holno jogori yarude ha yimɓeɓe natta rufde ndiyam e bedda saabu hande dufowo ndiyam e bedda komo ganduɗa ala ɗo waɗa branché gam ne wawa yuppude toon dijje muɗum Moussa won leyɗele ganda France États-Unis a tawata lawƴuɗo ha gani rufay damal galle mum foof koye lavaboji hande a wawa wadde traversé woni beddaji alan ko saabi ɗum par ce que ne waɗi ndiyam kewɗam te ndiyam foosuji merci hoore lendi eɓɓinɗo kala altine ganduɗa ko e nder lewru waɗe pitugol to hoomi hay nokku bon ko eɓɓoje puɗɗereɗe ganduɗa tigui ganduɗa ko exposition weeli rek ganduɗa ko hoore lendi haali kono ɓesgu ngu tabitinta ɗum noon sa yi hande Rwanda woni pays ganduɗa ko ɓurɗo labde Aïssata Ndiaye jomum suusa ganduɗa ko yarde mbuus walla jomum suusa ganduɗa ko wadde woni gueɗe ha para werlo e bedda tawi tan ɗon garanɗa walla ɗon pawɗa amande donc kuule des sanctions enen ko sanction woni ken mbatta sanction woni ko ala e leydi Sénégal Moussa min banggal sanction woni mi arta hen taw saabu sa wi neɗɗo hoto weddo ya taw aɗa fawan ɗum ɗo ganduɗa so yaɓɓiti taɓal ma taw ɗon ɗo weddi kurjuru mo jogui o kono so tawi Moussa a ala ɗum beddiɗa ko joguiɗa ko watta ko wonɓe ganduɗa moftata koye sakuji mumen so jaari ndiyam watta e nder sac mumen walla nanna e pochette muɗum ha yetto galle muɗum weddo kono wona yimɓe fo mbay noon wonɓe ganduɗa joɓɓe sisiɓe bandira meɗen serraɓe kamɓe soɓe gayni tan ɓe ƴettata ko ɓe tan ɓe beddo e bedda ɗum ɗon noon wonko ganduɗa ete hande sene haaɓe ngal ɗon laaɓal yiɗama wonko namdi te ko namdi ko so darnama noon ha paari yimɓeɓe koye mumen Moussa eɗoto wadde sanctionné neɗɗo beddotoɗo saabu sa ji ƴettu tan wedde bedda ma wimo he an ɗuma wona poubelle ƴettu beddoyɗa ɗum e poubelle o ɗo koko fitta ha laaɓi kono hande so tawi ɗiɗon poubelle aji Moussa ala mballitaji wonɓe ganda koye bedda dufata rigolaji poɗɗi nawde ndiyamiji galleji ɗi ala galleji mbaɗadi branché koye cité ji wone cité ji tan haaɗi kono wone leyɗe ganduɗa hande yettaki toon ko wayno Guédiawaye yen ko wayno Thiaroye yen Pikine yen hewɓe ne dañi ɗeɗon caɗele ɓeɗon so paari ala ko mbatta sona ƴettude ndiyam ɗam guppiri ɗam juppa ɗum e bedda saabu mbawa yuppude ɗum e fosuji Moussa ganduɗa ñande fo aɗa daña caɗele noddude oto ittanɗoma ko woni hen ko saabu yobde ujunere
ujunnaji joyi walla ujunnaji jeegom lewru fof walla lebbi tati fof Moussa Nia ɗum ɗon ne ina muusi ko probléme ay sen jeeyi kono fof de no wona so tawi ganduɗa laamu ngu ƴetti pelliti ƴetti ganduɗa kay ko darde mum sabu sa naari hannde wone neɗɗo peut être ganduɗa ka heña tan kono sa yari ndiyam sa yari mbuus a jegge mbuus o ɗo e Dakar hannde suppose a wawade tourné ganduɗa ko 2 kilomètres taw yani point de samma UCG aɗa wawi yettade perloɗa ɗon tiwa walla ganduɗa ko walla mbalit pawaɗo e damal galle ni damal galle pawa hen ɓenna donc rek sa wi neɗɗo ay hoccu ko berliɗa ko walla ganduɗa so jomum yeri pari a wi ɗum kaw ƴettu ɗum ɗon han ko wiyatma ka kewɗo faɗa tuubiki ɗi donc ko heewi voilà non tigi Moussa Nia neɗɗagu ne satti koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade janggo so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Moussa Nia heɗenno en banggal gongal ngal ɗo caméra ɗo heɗenno en ko Samba Diop e wondude Amadou Touré